e natta e diina goɗɗo taw ka julɗo gonnoɗa bon gueɗe tan kulɓiniɗe e to ko ɗum ɗon fof ko kañum addata ƴenɗon gueɗe sa naati aɗa andi seyɗade ko jeeɗa ko walla piseji mawɗi ɗi goopi mawɗi sa naati hen sa renaki hankadinne kala façon ɗo bonande woni walla ɗo goofol woni hankadinne ɓeydoɗa han ko nadde hen ha keɓa dande eyyi ɗum noon ko fuɗɗorte ko drogaji ɗi simmeji bonɗi ɗi e jarameji bonɗe e prostitution e ko rewɓe ɓe ganduɗa yeeyoɓe koyemumen e worɓe ko wayno aubergine ji gueɗe mbaɗe noon ko ɗum addata ɗum en jii ñabbuji bonɗi hande nane nder yimɓe he foof ko ɗen ɗon gueɗe so ɗum ari leñol koko bonnata ɗum noon halifaɓe diine ɓe halifaɓe aada ɓe e sukaɓe meɗen ko wayno étudiant ji meɗen jangguɓe bon e jandiyankoɓe meɗen wonɓe to banggue radio ji eɓe ganda yahoɓe no mbaɗi dawaji ne jogui keɗene vraiment kamɓe fof poti ummade hen ɓe kalana leñol ngol ɓe kalda e leñol ngol mbaɗumen sensibilisé ha gandine musibaji gonɗi hen e ko woni hen gandine yimɓe gandine tigui tigui soɓe gandinama tan no wawi so hunde yimɓe mbawa dañde no ndentori ɗum mbawa kadi gadde hen nde tawno neɗɗo kam ko toujours heblata hoore ma ndentoɗa kebla tigui tigui ganda ko mbatta ko heddi ko ko Allah dandu yo Allah renen yo Allah dandu en yo Allah dandu leñol meɗen eyyi ko ɗum tan yiiɗa hen wiyede yimɓe en jonnima hen kono noon ko toɓɓerde tan woni nde ganduɗa nde waɗi sensible no fewi kadi yimɓeɓe jiini tigui tigui nde ari nde hande yettima ko soynteno noon so yettima ɓuuri moƴƴude hankkadine ko yimɓe keɓe kuccita e muɗum en conséquence kaɓa e muɗum quoi merci mbiɗen ni tan ko ɗum musiba ko ɗum babawo ko ɗum phénomène mawɗo garɗo e aduna he ɗum noon yo Allah dandu en hen kono noon neɗɗo kadi aussi a rentoto sa rentima kadi Allah danduma ɗum noon yimɓe ndentoto kono mbiɗen ni tout d' abord ko andinde yimɓeɓe e kadi gandine holko woni ɗum gandine ɗum ari sukaɓe nehe guila ko sukaɓe ndentine e kolle hen ko moƴƴani ko goppa ɗum mawɓe wiyoɓe ne naata hen ɓe kadi yimɓe ganda ɗum ko guila e alhaali laamuji ɗi wonko ganduɗa par ce que ko laamuji ɗi dagnata ɗum wadde ɗum no ratifié wonde yo dagne gorko e debbo ganda ko debbo e gorko yo kumane debbo e debbo yo kumane ɗum ɗon fof ko musibaji alay saago ko lamɓe artiɓe ɓe balla e ɓura ɗum ko en calmini dendagal bandiraɓe meɗen radio Kokoy ko en calmini bandiraɓe rewɓe ɓe ko wayno Mariame Demba Ba en Soro Belli Sy en sohna Aissata Sy en Mariame Kane Thilone en e Diawel Sy en calmini kadi miñiraɓe ɓe badiraɓe ɓe ganduɗa horma wonɓe ɗo ɓe ko wayno Sey Hassane Ka en Abou Sall en Souleymane Sy en Aliou Ka en calmini Mamadou Djibi Ka toon to Guinée Équatorial Djibi Mamadou Ka en Sélé Pendel en Mamadou Belli Sy en Mamadou Amadou Abbas toon to Belgique Tidiane Sougunda en Kalidou Camara en Djibi Camara en Ibrahima Baydi Sy en Mamadou Demba Gundo en toon to Côte d'Ivoire vraiment en calmini koreji men Daabi naaɓe Kobil naaɓe commune o fof hay goto yejjitaka en calmini kadi bandiraɓe telliɓe ɗo ɓe ko wayno Demba Guedde en Adama Hamad Teel en Abdou Kouti Jamil en Sambinte Camara en vraiment mo limi juumat ko en calmini dendagal bandiraɓe Kobil naaɓe e Daabi en naaɓe e diwan commune o fof e Boso e Ganar fof calminama ɓe juurama kamɓe fof kadi ɓe jettamo kadi en jetta Allah kadi en jetta ceerno e Yaya Diabo ganduɗa kañum kala saaha no ɓurno miijoji moƴƴinade en toɓɓe batte fayida yimɓene jewta hen ɗaha Thiamen ɗaha Dia en ceerno Mamadou Kane en vraiment en calmini rendogo fof kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama kadi ɓe ñagama duwaw ɓe neldama duwaw ɗo ko musidɗo moon Abouba Thiane yo Allah hokku en ñalde dow jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe totoɓe radio Kokoriko international on calminama, on juurama, on beltanama, on beytanama. Min calmini kawmen kaw Abou Bacca Buuɗi mo ganduɗa kadi arti e toɓɓere nde lelnuɗen ɗo hanki nde. Wonno mbaɗa andi nde gasata ko nde haalet tan ewa kono kadi waɗi ɗum ruttede e ɗaccede hannde ko beele bawɗo walla jiɗɗo ɓeydude no hunde fof ɓeyda beele kadi yimɓe ne ganda ko gandani hen. Onon neɗɗo andi tan koko andi ko wawa andude ko goɗɗo o andi ko. Ene wooda ɗo hawroyi e taw miijoji ɗi ne kawra kono goto fof no famiri ɗum ɓernde mum e haqqille mum taw wona noon o e famiri walla noon yiine ɓernde mum. E nder leyɗele jaatirɗe yeeso hannde ko nande américaine france en ene woodi réseau ji mawɗi ɗi ganduɗa ko yimɓe mawɓe mbaɗa ɗum. Wonen ko ñaawoɓe no ɓe mbiri ni, wonen ko jangguinoɓe, won hen ni ko ardiɓe e leyɗele hene jogui hen doole mum tiiɗɗe. Ewa kono noon so tawi ɓe jaggi tan ko resnirde nde walla ko debbo o resa debbo walla gorko o resa gorko o, ɗum ɗon ne woodi e leyɗele diwanuji jaɓɗi ɗum haa ɓen batti yaade tribunal en desdira. ɗum ne heewi hannde aduna he. Ewa ko ɓe keewi haɓde kay wona ɗum ɗon wonde debbo e debbo ndesira walla gorko e gorko ndesira, ala ɓe keewi haɓde ko yiide mawɗo ene junnite e cukalon tokoson kon timminani duuɓi 25 ɗum ɗo noon hen saaji ɓe moyto e téléphone aji maɓɓe eɓe gona e nder ordinateur uji kono sulaɓe rewɓe hannde jiiɗi dañirde gorko gonɗo ladde taw ko tuuba joom jawdi wiyene resa ɗum e photo ji gaddaɗi walla téléphone aji gaddaɗi en joomum ne haalde mum whatsapp ene winda ɗum message uji ha joomum wiya min mami rese taw ko ɓuuri hen heewde wona ɓen goni ɗon woni ɗon koɓe mbiɗen debbade gorkaten ɓe. hen sahaji ni police ɗi jilla en beele ne yiita ɓen e kono eɓe mbaɗa hen sahaji peeje haa ɓe kawra cukalon kono ganduɗa ko mbayno mon jaar on 10 en 15 en 20 en kono ganduɗa ne ɗesi ɗaccede tan e liberté mumen wadde ko wiyete nadde e nder internet uji ɓe mbadda hen ha taw police o ne heedi caggal e nder ordinateur e ene andi kala koɓe kalde ha ñalawma ɗo yaatum hawroya cukalel ɗo hawra police koko juukim. ɓeeɗo noon so jaggama so tawi banggue Amérique to wonen jaaki duuɓi 3 kaso ete kadi kala nokku ɗo ɓe punni e hoɗoyde walla so punni e eggude ko police gonɗo e diwan o haalanda kaari ari toon koye dene suka mon ɓeyde rende sabu ko kaja ko ni yaruno ɓen ne gandi bonande nde won noon ko bonnul cukalon eno hanki kadi kaw Abou wonɗo haali e nder kasoji ɗi ko gonga sabu adan mawɓe men ene kuli kaso kala mbiyaɗo ni yaha kaso yaata koto sernaɓe duwo wayi kono koyere ni hay goto yiiɗa yaha toon kono noon hannde laamuji men ɗi ene puuri e mbaadi gotiri sabu ɓe cikkat tan ko so tawi neɗɗo waɗi ko boni yo nawe nder kaso won noon kaso foti wonde kumpa no laakara woniri kumpa ni ewa kono so tawi laakara waɗanno yimɓe jaaha garta yanoɓe garti ɓe so bonnunoɓe ma liggo e Allah ma ndew Allah ha hay ñamde yaranta ɗumen yanoɓe toon kadi keeɓi aljanna ɓenne kadi so gasi ene gasan kadi gonta waɗa hay hunde e dow leydi so wona rewde Allah ewa ndeke noon kasone neɗɗo natirtuno toon ko wonko waɗi wonano koyere ni leñol mum fof e hers sernaɓe ñaago nduwo e diwanu fof anda kaari naati kaso naari kaso ɗum ko gacce wonno kono hannde goto fof ne fardi kaso sabu ene woodi e kasoji ɗi ganduɗa hannde sa yeehi dokkaɗa toon ko leeso ma dokkaɗa toon ko télévision ma dokkaɗa toon ko téléphone ma aɗa haala aɗa jangga journal uji ma hayso téléphone ala hen kam journal uji ɗine hen aɗa jangga guiƴe hen sehilam ma ɓe ndefa bottaji ene gara ne calminma journal uji ne kaala caggal ɗo ɗiɗo kasoji hen ɗe goodi wonon ɗiɗo ko kasoji e joom jawɗele en joom doole en sernaɓe en lamɓe en hande ɓe ganduɗa ene mbaɗi contrôle ley so tawi noon ko kasoji goɗɗi ɗi yeeyoɓe drogue en jaggaɓe e gueɗon tokoson mbawa kon ni kañumen kewani goten fof waɗanede suudu mum e leeso mum ala ko 10 walla 20 ndendata toon soɓe ndendi toon ɗin kasoji ko huleteno ko ɓe mbaɗanno ko e lawol ko ɓe mbaddete ko hono ɓeɗon
ɓeɓe ndendi miijoji walla ɓeɓe ndendi peeje ɓen noon ɗum firti koɓe ndenɗa e nder suudu he soɓe yenno drogue maɓɓe ɓeyde wadde organisé so tawi ko ndeɗon bonnande ɓe waɗannomaɓe puɗɗoro ɗum ni e koye maɓɓe ko adi ndemi jaaɗa ɓe jiiloyo ewa ndeke noon kaso hen sahaji wona kuugal ngal ngannduɗa laamu ene foti darorade ɗum ko yo joomum ɓuur hulɓinede yo ɓuur tampinede sabu so tawi neɗɗo naati kaso hay so waɗi ko boni koko ñamminte koko yarnete koko suddete koko renete ɗum ɗo ko jawdi a heewi ko haalis a heewi tawa joomum ko baɗɗo bonande mawdi ene fusi galleji ene fusi adunaji ene yeehi drogaji ɗi ngannduɗa yimɓe nana ñaama e nder aduna he ene yani ga cukalon toksonde bonni gurno mumen haade maayi fof ko ɗum wonta hakkille mumen gonta yejjidde ceerno ɗum ɗon ɓen wona kasoji ponno waɗede mum ponno waɗede ko wiyetede travaux forcés nawa jagge liggo e laabi ɗi ngannduɗa ko taliji mbaɗete taw jomiraji hunde joɓetake nawe e guese tiiɗe yaha coppoya leɗɗe yaha mbaɗoya pomuji taw koye oɗo travaux forcé ɗum noon jomum kala longuel rokka ñaami walla kala bidongel ndiyam ngel rokka yari so yalti hen so tawi ko duuɓi joyi so duuɓi jeegom so arti ene gasan kadi remto ko wujjanno ko walla ko bonnanno ko kono kaso kam naw tan soko he wertede leeso mum jogui électricité mum e ndiyam mum heeɓa télévision mum ene ƴakka bandiraɓe mum gara ne jiiya ɗum o kay ko jatan foftoyade so malaɗo so yaajama omo wawi rewde Allah so malaɗo so ganda wonno omo wawi windude e so tawi kadi o wonano juulɗo omo wawi ruttade wona juulɗo e so tawi kadi ko juulɗo wonno ko ɓuuri en hewde wawi kadi wahlade manta ko wona julɓe ɗum ɗon noon bandiraɓe ko ɗum waɗi noon no kaw Abou Bathia haaliri ni yo yimɓe mbattu hen haqqille tigui rigui yo yimɓe daro hen darde mawde kadi yo yimɓe kul kaso o kadi kañum wona moƴƴo no fewi no fewi wona ko wallitta heddi noon ko darde ɗe ko enen daroto kaɓeɗen ndenen sukaɓe men jangginen to janguindetode kadi hande wona jangginoɓeɓe foof peewi ɗum ɗo ko gonga wona police ji ɗi fof peewi wona gendarme ɓe fof peewi wona halpulaar ɓe fof peewi sabu hande ko ñawu garɗo way kono ko soktata koye nder ɓerɗe hen saaji wonɓe ngannduɗa ɗum kono so yeehi ha ɓooyi ene nana ɗum ne mbaɗa ɗum wona yimɓe mbiyete ko cuyo en kala koɓe jiiɓe mbiyata koɓe mema ɓe ƴeewa e tawi jawdi hande no Abou Zeyd wiɗi tan ko annama minal qulubi nukratu way tan kono koye ɓernde nde taguetede tagda ko e yidde jawdi e yidde aduna sa ƴeewi ɓernde tan ala fof ɓernde anji hande jawdi hay sanno ko kangaɗo baalowo e mbedda ustiɗo mo ala comci hande ene andi mbuuɗu no ɓernde mum nde jiiri mbuuɗude hande sabu wonko mbuuɗu ngu naftanta ɗum tawde ala tuuba ni ala hay hunde kono mbuuɗu kam so yi ɗum tan jakkat ni yahata ñaago yimɓe buuɗi o wi ko noon ɓerɗe ɗe mbadda e jawdi way kono ko nde Allah tagi ɓernde nde tan o ƴefti o rakori ɗum yidde jawdi yidde aduna ɗum ne kadi ene wawi gonɗude saabu Allah nan to haale Qur'ana zuyina linnasi hubbu sahawati min annisai walbanini walqanatir almuqattara ilah ɗon no Allah haaliri ɗon ni kadi ko yimɓeɓe cuɗɗata ko fof aɗa o adi wiide ko zuyina linnasi hubbu shahawati ay oɗo shahawa kaaleteɗo ɗo ene wona shahawaji tan ɗi ngannduɗa belaɗe ɗe ngannduɗa neɗɗo ko diine o tan rokki ɗum e so tawi neɗɗo haaɗiɗo Allah yamiri ɗo ardamo no Allah wiiri ni waɗiramo no Allah sinkiri ɗum ni no neɗɗo sallallahu alaihi wasallam sunnimiri ɗum ni e wona ɗiɗon shahawaji mbiya ala ko shahawaji caggal ɗiɗon eyi neɗɗo so yiɗi tan ɓurtini so ɓurtini tan wodat gueɗe ɗe waɗi ma wujji ma o feni ma o jeni ko noon yimɓe kewi wiide kala ko neɗɗo ene yiɗa yata ɓurtinta weli yidde tan ko Allah yinnuɗan mum ko heddi ko fof neɗɗo wakkilo e Allah liggo daro silmino anda hunde fof ne wawi rokkude ɗum kono noon hande aduna o kala mo dañani weytotako mi arta kala mo dañani weytotako ene woodi ɗannotoɓe hande wona noon e leñol men ngol hay soɓe puɗɗima nadde hen leƴƴi goɗɗi kewɗi enen jaaha so tawi ɗannimo so tawi keɓiri jawɗi ko drogue so keɓiri ñawde ko yande e banque gujje so tawi tan gandi ene ndaɗa so tawi woni noon ko yaade debbo o gorko goɗɗo luwa ɗum hodda e muɗum nawa ɗum walla ne ene ligganira ɗum e gondigo ɗum ɗon ne kadi hewɓe ene jarani ɗumen hande